assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mon e mon foof salminama inde manama yettode sikkela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo subaka talata nogas e joyi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni koye jaadi leydi sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka hande ne wayno ɓuuri artude kadi alhaali haare lombinde hakkude ɓen fiyoɓe mburu e laamu leydi sénégal kono kadi toɓɓe goɗɗe ina tawe e nder jayɗe ɗe puɗɗortoɗen ko jayde enquête nden jayde wi ina wayno ko saladeɓe ha joni ustude coggol ɗi ganduɗa ɗi ko coggoli mburu hani e farine o e mbi ko laamu ngu tan e oɗo saaha handi daranima haare fewde ɓen witteɓe muñi woni ɓen fiyoɓe on ɗon mburu kamɓe ɓen ɗon ni wayno tan ɓe kolliti wonde ko dartinde kala ko fate banggue production woni pewnugol farine ɗo e nder leydi sénégal tawi ni ɓen ɗon eroto ko wiyete ko hono garantie sababude ustugol temedde jeetati mbuuɗe on ɗon sac mo ganduɗa o ko farine holto ummoto beele koye keeteji laamu ngu walla ala yaltata koye dow mabɓe ɗum woni koɓe jiiɗi laɓɓinde kamɓe ganduɗa ɓe woni fiyoɓe mburu e on tuma noon kanko jagoɗo tambiɗo gueɗe coggoye jeeygo leydi sénégal o jabtimaɓe so wiide wonde tan ko ɓuuri yawde yaccade yo ɓen ɗon ina wayno tan ha joni gacciɗe farine o fiye e furuji ɗi kowona ɗum ko kamɓe laamu ngu eɓe kolliti wonde tan aɓe jogui hen ha joni hakkillaji daariɗi saabu ko fate banggue on commercial douteuse noɓe mbiri jagorɗo noon habri wondene ma wat ko wiyete ko mission de vérification e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe stockage to banggue on ɗon farine leydi meɗen sénégal e nder nden jande hello ɗiɗi enquête ina tawe hen alhaali haare wonano toon to madina gounas ɓe mbi ko tolni e temedere capanɗe jeetati neɗɗo waɗama déféré toon to parquet e wiide nde jande witende enquête les échos ne wayno arti e ngal pilital mabɓe ngal ɓe ƴettuno dartinde kala ko fati e banggue hono ko wiyete fewnude farine ɗo e nder leydi sénégal ɓe mbi ko laamu leydi sénégal e oɗo saaha hande darima gam huccidde ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni witteɓe muñe woni ɓen tambiɓe fanno laamu ngu noon holliti wonde tan ina wayno ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni heetirɓe to banggue farine kormaki kala ko fati e banggue hono ono procédure kono kadi ha joni eɓe jogui hakkillaji daariɗi ko fati e banggue ngun jeeygu ngu rewani e lawol saabi on jagorɗo habri wonde ni ene wayno tan maɓe mbaɗ ko wiyete ko mission de vérification e dendagal nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko nokkuji pewnoji farine ɗo e nder leydi meɗen sénégal goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko on blocage to banggue gustugol coggoli ciment kam e farine ɓe mbi tan de ko ɓen muñi en hani e ɓen yewɓe ciment kañumen kala hande o inana goni e yowre ɗum woni ko janenkoɓe mbi biteɗo Ousmane Mbaye mo ganduɗa ko patron usine biteɗo Dangote holliti wonde oɗo saaha gustugol coggu on ɗon ciment ala foof ko mbawi hen wadde oɗo saaha saabu ɓe paadi ko wiyete ko décret présidentiel o biteɗo hono Franck Bravard onne ko muñe to banggue ɓen yeeyoɓe farine walla fewnoɓe ɗum o holliti wonde ko stockage mabɓe blé e moɓe jogui e farine hol janggo muɗum e oɗo saaha ko namdal o waɗi fewde laamu ngu ko e on tuma bayde añ mo ganduɗa kam tigoni patronat leydi sénégal to banggue privé holliti wonde tan ko politique global to banggue subvention oɗo saaha hande ɗum woni ko yuɓɓani kono kadi yarani e jamanu konngudi ɓen noon kadi ne jaaji hello nayyi e nder nden jandi witende les échos le témoin quotidien e o subaka ari koko fati e banggue alhaali farine toon to boulangerie ji leydi meɗen sénégal ɓe mbi ko état muñi le bras de fer en tout cas ko juuɗe jamdel no mbi hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ɓen fiyoɓe mburu eɓe ɓe ganduɗa kañumen goni laamu leydi sénégal ɓen saliɓe ha joni ustude ɗin coggoli mburu hani pewnugol gonɗon farine woni ko addani laamu ngu mette mawɗe e jagore muɗum tambide gueɗe coggue jeeygu hanki suuti konnguɗi fewde ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen witteɓe muñi en nde wayno tan ɓen ɗon yo mbaɗa feere ko ɓuuri yawde yaccade gaccita on ɗon farine fiye e nder hono furuji ɗi ɗin konnguɗi kala ne jaaji ne tawe e hello nayyi e nder nden jayde le témoin source a ne wayno kañum ari koye ɗi konnguɗi ɓe mbi ko laamu leydi sénégal darima hustinirɓe ɓe ganduɗa kañumen goni yeeyoɓe farine hani fiyoɓe mburu ko haare mawde tijja hakkude mabɓe saabi janenkoɓe mbi fofde ko sababude oɗon mburu woni ko janenkoɓe mbaɗi yaadini hen natal ɓe ganduɗa kam tigoni hono hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye
rewmi quotidien ari toɓɓere wonde oɗo subaka hande ɓe gari koy ko ngoni docteur Bousso o holiti wonde ɗi kawuji covid ɗi ganduɗa ɗi keɓama yiyede ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni hajjiyankoɓe umriɓe toon to makkatal mukarrama kanko docteur noon holiti wonde ko yo yimɓeɓe mbad évité wadde créé ko wiyete ko hono crise mo ganduɗa o wodani hay nokku manam ɗin kuluhuli on ɗon alerte mo ganduɗa o inana waɗe véhiculé widema ko tan ɗum noon no wayno laataki saabu ɗin kawuji ina haari ɗo jaaɓi kadi ɓeɓe ganduɗa kañumen goni ɓen hajjiyankoɓe e kala hitande so tawi gumima toon to makkatal mukarrama ina garda e syndrome woni signe ɗi ganduɗa ɗi ko kolliroji wonde jomumen ne jogui caɗele fofadu kono kadi e ɓalli guloji donc wiide makko noon ko ɗum naturel yo yimɓeɓe jaaro hakkille e mawninde kan haala alhaali covid 19 Besbi le jour ari koye reportage on alhaali covid 19 mbitande ina wayno ko hay goto yiyani taw ka en tout cas ko ɗum woni e gardindi bindol oɗo gorkajo mo ganduɗa ko tambiɗo paquetaji masque holiti wonde o soodi ko tolni carton ngaji ɗiɗi masque kono tan nde ha ɗo o suwa yiide client wiide makko ni o fayi koye wasde kala ko sonno e ko yite fanno saabu on alerte mo ganduɗa ko yite banggue covid yimɓeɓe ina wayno kuccani e masque uji tawo ɓen ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni hajjiyankoɓe erama nde kay mbasata wadde ko wiyete ko hono gunɗon koɗagu ngono wadde kala e saaha docteur Bousso holiti wonde yimɓe ndeno wadde créé crise mo ganduɗa o wodani hay nokku jeyande révélation quotidien kañum ari koye fannu goɗɗo ɓe jilloyi ko toon to assemblée nationale gam ene wayno fawde kuugal walla ni harminde alhaali debbati gorkati ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko le député de Bara Dolly waɗi proposé une loi tawi o fayi ɗum e table mo ganduɗa kam tigui woni mo ganduɗa kam woni hoorejo assemblée nationale jeyande la turbine ene wayno kañum ari koye ɗi lebbi tati ɗi ganduɗa ɗi koye gargol pouvoir laamu kesso ngu Bassirou Diomaye Faye janenkoɓe mbi ko laamu ngu ñamlima ko tolni e temedere walla ujunere temedere capanɗe joyyi milliard e haali CFA tawi ni ɓe itta ɗum koye nokkuji certuɗi temedere capanɗe joyyi milliard ɗum ɓe guitta ɗum koye marché UEMOA nogas jeetati milliard ɗum ɗon ñande tati lewru ndu nogas jeegom capanɗe jeegom e jeetati milliard ɗum ɗon ko ñande capanɗe tati e goho capanɗe joyyi milliard ɗum noon ko ñande jeegom lewru juin temetere nogas nayyi milliard ɓe guitta ɗum koye BAD banque africaine de développement ɗum wonno ko ñande sappo e goho lewru avril temedde nayyi capanɗe joyyi milliard ɗum ɗon ɓe ñamli ɗum koye euro bon wonno ko tati lewru juin kono ɗum ko janenkoɓe mbi ko temedde ɗiɗi e capanɗe tati milliard e haali CFA ɓe ƴetti ɗum koye FMI woni fonds monétaire international ɗum wonno koye mo ganduɗa ɓe pour yewde ɗum ni koye hakkude lewru juillet fandu darade jayde Sud Quotidien ari koye jangde ko yite examen ko yite CFE kame entré en 6e ko hande tigi ɗin élewaji ɓen éleweɓe dawrata ko yite fanno ɓe gari koye limore ɓe kolliti wonde ko tolni e temedde tati e goho ujunere pawɗi temedde jeetato capanɗe tato candidat e candidate woni ko teska rewɓe worɓe to banggue rewɓe to ni teskama wonde kamɓe ɓuuri toon hewde saabu ɓe goni temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere pawɗi temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom suka debbo ne wayno noon so ƴetta so rendinama kala temedere kala ma tawe capanɗe joyyi e jeegom piccal capanɗe nayyi e goho woni effectif to banggue rewɓe worɓe noon ene liime ko tolni ujunere e walla ni mbiyen worɓe ne liime walla ni centre uji ganduɗa ɗi ko centre uji d' examen ɗi goni ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi jeetati centre d' examen tawi ɗin candidat ji ne wayno tan limore muɗum ene tawe e nder dendagal fannuji ɗi kono ko hawi hen ɓen jandiyankoɓe ko capanɗe jeegom manam capanɗe jeegom e jeenayyi ujunere pawɗi temedere capanɗe tati candidat ɓen ɗon ngala ko wiyete ko état civil ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko koɓe teski kamɓe jandiyankoɓe ne tawe e hello mabɓe tati e nder nden jani witende Sud Quotidien le public kañumne ari koko yewti e banggue ha joni coopération militaire won jittodiri hakkude leydi men Sénégal e dow la France ɓe mbi ko la France kañum tan ha joni hokki jeenari fewde le général Kandé saabi jaynenkoɓe ina garta wiide wonde tan e gardigu makko e armée de terre leydi men Sénégal ne wayno tan heeɓi professionnalisme baɗɗo fayida saabi noon ɓe mbi ko leadership mo ganduɗa kam tigui on général Kandé kamɓe leydi France noon ɓe dokkimo jeenari fayodinde e on tuma noon jaynenkoɓe ɓe mbi ndin jeenari ne wawi addude herƴo hakkude laamu leydi Sénégal e dowla France lo Dakar wa quotidien ko ɗon puɗɗorɗen jaari men coftal ballewɗo subaka mbaɗi ko natal ɓen wonnoɓe toon to olympique de Marseille Sénégal naaɓe woni Idrissa walla biteɗa ha joni Pape Gueye wondude Elimane Ndiaye ɓe mbitan de ko olympique de Marseille départ marquant ɓe ganduɗa kañumen goni Pape Gueye Elimane Ndiaye ɓen ɗon kala ina tijji ummade toon ɗon club Fosian Stade Quotidien ko ɗon goddirten rewɓe men jayde ƴewɗo subaka hande jaynenkoɓe gari
koy euro coupe d'Europe 2024 face à la Pologne France ne wentan ma yitu Kylian muɗum Mbappé non jani ko be mbiri goddum ko tawete hende wayno ko première participation tonto Jeux olympiques on leydi meɗen Sénégal avec Sadio Mané Gana Gueye Kouyaté jani ko be ngari koye tarikh manam ko yewtuno tawi ko match kono seydi Sénégal dow irogue natal mo ganda kam tigi woni Sadio Mané e on ɗon numéro 10 kono ɗum jani ko be ngari e ko yewti ha joni datuɗi ganda ɗi ko datuji certuɗi ken tolno hande duuɓi jeeɗiɗi coupe d'Afrique fettani e date mbo o wono fetterede o kala saha ne dirtine saabi jani ko be mbi ko kafdine wayn tan no wayno koko woni victime FIFA kam e UEFA tedduɓe heeɗiɓe yeɓannoɓe yaw pindi TV ko ɗum ɗo wonno ko jaade leydi Sénégal dawruno e oɗo subaka hande en jetti Ali Fall to banggue montage et caméra adi amene monere ɓino jaaneji salahu lamɗo jaaɓi ko janggo alarba yon ñalle jaam